الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب تحريم العقوق وقطيعة الرحم. قال الله تعالى: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. وقال تعالى: والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. وقال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Allah tawaro ka diina jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allahu yurmin en, yurmina mo. O fiɓi ngal dambugal ɗo, ngal ɗo watti dambugal 41ɓal. Ngal ɗo dambugal e ngal dambugal feƴƴungal ɗo, ko nder on, nder e ɓaawo. Wiyetee ñuuƴi kaanari e ñuuƴi moƴƴi. Ngal aranal ngal yamir jokkugol enɗan ɗan ɗiggana neene e baaba. Ngal ɗo haɗi taƴugol enɗan ɗan e ƴaggangol neene e baaba. O wi baabu dambugal tahrimil uquuqi, harmugol e ƴaggangol mawɓe mum, taƴugol enɗan hakkunde mum e mawɓe mum, wa qati'ati rahimi, e taƴugol enɗan hakkunde muɗum e enɗanji mum ɗin fow. Hakkunde uquuq e qati'atu rahimi, hakkunde majji ko am e khas. Si tawi ko enɗan wonɗan hakkunde aaden e mawɓe mum ɓen, o taƴi mawɓe makko ɓen. Ɗum ko yumma makko e ben makko, ma pati makko e soro makko. Ko ɓee ɗo woni o jokkaaki e mum, ɓee ɗo woni o moƴƴaaki e mum, ɓee ɗo woni o ɗigganaali, ɓee ɗo woni o ɗoftaaki. Ɗo ɓe wiyata ko uquuq, aqqa, hana qata. Amma enɗan luttuɗan ɗan, ɓee ɗo kan no naatori nder ton. Enɗan fow en génération tigi woni taƴuɗo enɗan mum, haajaaka. Wonaa kaawraaɓe makko, wonaa bappiraaɓe makko, wonaa baaba en makko mawɗo, wonaa ɓiɓɓe ɓen ɗon, wonaa yaayiraaɓe, wonaa nen tosoko, wonaa nen mawɗo, wonaa ɓiɓɓe ɓen ɗon. Hakkitande makko e alaa e enɗan makko. Ɓe o iwi e muɗum e iwɓe e makko, e ɓe o kafidi iwaaɓe e muɗum, wiyetee qati'atu rahimi, o taƴii enɗan ɗan. Ɗum ɗo harmugol ɗum ɗo, ko ɗum ɗo O addanta en ɗo dalilji ko hollata wonde taƴugol enɗan hakkunde muɗum e enɗan mum wo no harmi. Tentini hakkunde makko e mawɓe makko ɓen, yumma makko e ben makko. O addori no wowri non addugol aayeeje ɗen, ɗee ɗo aayeeje ɗe fof majje o addino ɗe ɓaawo. Aaya arano on ɗo, Allahu subhanahu wa ta'ala o daali, "Fa hal asaytum," on tanƴini, on sikku, "in tawallaytum," si on hucciti, "an tufsidu fil ardi," nde bonnoton leydi ndin, "wa tuqatti'u arhamakum," taƴon enɗanji mon ɗin. "Ulaa'ika," ɓen ɗon dey waɗayɓe ɗum, "allazina," ko ɓen woni, "la'anahumullahu," ɓe Allah huɗi, Allah huɗi ɓe, "fa asammahum," o faaɗini ɓe, o waɗi ɓe pahuɗuɓe, ɓe nanata. "Wa a'ma absarahum," o wumini gite maɓɓe ɗen kadi, ɓe yi'ata goonga. Ɓe nanay hitooji, kono na hitooji nafayɗi ɓe. Ɓe yi'ay piiji, kono na ko lorrata ɓe kon ka diina e ka enɗam. Wa qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi'i, "Walladina," ɓen kadi, "yanquduna," ɓe no firta, "ahdallahi," aadi Allah ndin, "min ba'di mithaqihi," ɓaawo haɓɓugol ndi, ƴetta ndi moƴƴi, ɓaawo ƴettudugol e Allah aadi, ɓe no firta ndin aadi. "Wa yaqta'una," ɓe taƴa kadi, "ma amara Allahu bihi," kon ko Allahu yamiri, "an yusara," nde jokkete. Bone ɗimmo on. "Wa yufsiduna fil ardi," hiɓe bonna ka leydi kadi bone tataɓo on. Ɓeeɗo waɗooɓe ɗi boneeji tati, firtooɓe aadi Allah ndin, ɓaawo ɓe ƴettidi e Allah aadi. Firtugol aadi Allah ndin ko salagol waɗugol ko yamiri kon, accugol haɗitagol ko o haɗi kon. Ɗon goo. Ɗiɗi on, taƴugol ko Allah yamiri yo tokke, ɗum ko enɗan ɗan. Ɗum woni ɗimmum ɗum, tammum ɗum, bonnugol ka leydi. Bonnugol ka leydi ɗo ko waɗugol bakkatuji ka leydi, hollugol wonde Allah no yedde ka leydi ɗo. Ko Allah haɗi kon feññina, holla yimɓe he ɗum wona fus. Yargol beere ga ko bonnugol leydi ndin. Fiimugol dorogu men ko bonnugol leydi ndin. Wujjugol ngol men, jattugol ngol men, tooñugol yimɓe ɓen men. E noone wo no on tigi waɗiri violence ka hoore leydi ɗo, haray o bonni ndi. Ɓen waɗayɓe ɗum, Allahu jaabi ɗo, hino njoddi maɓɓe ni, "Ulaa'ika," ɓee ɗo, "lahumul la'natu," ɓe heɓi kuddi ndin. Ɓe heɓi kuddi ndin. "Wa lahum suu'ud daari," hiɓe mari kadi galle bonɗe. Ɓe mari ka ɓe hoɗoya galle bonɗe. Mo hoɗoyi e nder yiite jahannama, wallahi haray hoɗi e nder galle bonɗe. E ɗo hay mo hoɗi ɗo e nder fuuru bireedi, ka bireediwal ngal juɗeteyangal ɓenda ɗon, hara ko ɗon on tigi, ko ɗon woni hoɗo makko ngon, ko ɗon o werna. Hay si tawi ko leereji seeɗa ni, ko galle bonɗe non ka, wallahi, ittino sikke yiite jahannama. Ɓe waɗoɓe ɗiɗo tati, ɓe ɗo hiɓe mari kuddi, Allah huɗiɓe. Hiɓe mari kadi galle bonɗe. Wa qala ta'ala, Allah towɗo o wi kadi fayin aya goɗɗo goo, "Wa qada rabbuka," jeyɗo ma on ñaawi, farli, waɗɗini, "alla ta'budu," wota on rewde, "illa iyyahu," si wona ka makko kanko tun. Allah ñaawi ɗum ɗon, o farli, o waɗɗini e mon ta on rewde si wona kanko. Si ɗum feƴƴi, "wa bil walidayni ihsanan," jinnaaɓe mon ɓe jibinɓe ɓen ɗiɗo, yo moƴƴere wonu hakkunde mon e maɓɓe. O ñaawi kadi wonde, ay, "wa qada bil walidayni ihsanan." O ñaawi kadi yo moƴƴere wonu hakkunde jibinɓe ɓen e ɓe ɓe jibini ɓen. Yo ɓiɓɓe ɓen, yo ɓe moƴƴo. O addi ihsanan, moƴƴere wo moƴƴere. Allah ñaawi ɗum ɗon yo nene e baaba waɗane. O wi, "Imma yablughanna," si tawi non woni hewtoyi, "indaka," ka ma, an ɓiɗɗo on, hewti ka ma, "alkibara," mangu, "ahaduhuma," goɗɗo e ɓeɗo jibinɓe ma, goɗɗo e maɓɓe nawyidi e ma, "aw kilahuma," ma kamɓe ɗiɗo no ɓe nawyidi e ma, "fala taqul lahuma uffin," wo tawiɓe dey us, tawiɓe, few, "wala tanharhuma," wota dukuɓe, ta ñaaɗanɓe, intihar, Sonkugol, ndaari ko watton, ndaari ko gerata, ndaari ko wi'oto, min gaynanta on ɗum, mi ronkani on, min on accita lan yiide ɗo. Tawi ɓe ɗum de. Wa qul lahuma, wowlan ɓe, qawlan, konngol, karima, wondugol e teddungal. Wowlan ɓe konngol teddungal. Wakhfid lahuma janaha dhulli, lesɗinnanaa ɓe kadi gabitanji hoyeende, bi maana ƴuwanoɗaa ɓe, cippitanoɗaa ɓe. Ko yaa ne'ano ɓe ka konngol, ne'anoɗaa ɓe kadi ka comportement. Jooni no waawi dara, haa ni ɗum woni, ko honɗum maakuɗon? Aynaaɓe, ko honɗum maakuɗon? Kam mbaadi no wa'ata non yeeso maɓɓe, tawa aɗa wondi e yankinaare. Konngol ngol wowlataa ngol, hara kadi konngol wondugol e yankinaare, konngol wondugol e teddungal. Wa qul, watta ɗon kadi wi'a, Rabbi, jeyɗo lan, irhamhuma, yurme ɓee ɗo, kama rabbayani, wano ɓe ne'irnoo mi, saghiran, ko mi boobo. Allah yurme ɓe, watta ɗo du'anagol ɓe kadi. Ta haaɗu tun ne'anagol ɓe neetanooɓe. Wowlana ɓe konnguɗi teddungal. Wattu hoore ɗon kadi du'ano ɓe. Allah yurminanan ɓe. Ni jaka du'a wonaa e mawɓe tun ɗaɓɓetee. Jaka du'a ɓiɗɗo kadi no jaabo e mawɗo muɗum. Wano du'a mawɗo jaaborta e ɓiɗɗo muɗum non. Du'ano ɓe, wi Allah yurmin ɓe. Ɗum ɗo, hiɓe wuuri wo, ɓe faatike wo, du'ano ɓe. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki hadisu goɗɗo goo, "Idha mata ibnu Adama inqata amaluhu illa min thalathatin, sadaqatin jariyatin, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yad'u lahu." Si neɗɗo on maayi, haray moƴƴereeji ko waɗayno kon fof taƴi, o heɓataa baraaji hannde kadi, ɓay o juuloyta, o hoorata, o hajjata, o zakkata, o janngata Qur'an, o jokkata enɗam, o yamirta ko moƴƴi, o haɗata ko boni. Fof lanni, si na hara ko piiji tati o acciri ɓaawo. Sadaka wona ɗo e huutoreede, maa ɗum ko ganndal ngal o accunoo no janngineede, maa defte o wallifinoo no o winndunoo hino janngireede. O wi, "Aw waladin salihin yad'u lahu." Maa hara ko ɓiɗɗo moƴƴo, on no du'anaade mo. Ayi, jaka ɓiɗɗo kadi no du'anoo mawɗo muɗum. Wano woni noon, si ɓiɗɗo kadi huɗi mawɗo muɗum no nannga, si mawɗo makko on tooñii mo o huɗi, enen en anndaa ɗum few, en sikka enen ko huɗata nannga o ko mawɗo on. E ko kuddi, yumma makko huɗii mo, ben makko huɗii mo, yaaye makko huɗii mo, kuddi yaaye nanngi mo. Taban kuddi ɓiɗɗo kadi no nannga. Wallahi, kuddi ɓiɗɗo no nannga. Nelaaɗo maakanno Mu'aaz, o wi, "Wattaqi da'watal mazlumi, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi hijabun." Rento kuddi tooñaaɗo. O wiyaali ɗon si ko mawɗo tooñaa maa si ko paykun, ko kala tooñaaɗo, rento kuddi makko dey. Sabu no kuddi ndin hakkunde muɗum e Allah heɗoode alaa, Allah jaɓay. Idan on tigi du'ano mawɓe mum ɓen. Amma ka maakuuji Nelaaɗo, o addi oɗo hadis, ko oɗo watti hadisaaji 336, wi, "Wa an Abi Bakrata Nufay ibn al-Harith radiyallahu anhu qal," ittama e oɗo, o wi'i, "Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam," Nulaaɗo Allah on maaki, himo haɗa en haji ndo en fii ƴaggangol neene e baaba e taƴugol enɗam. O maaki, "Ala unabbi'ukum," ene mi humpitata on, maana on accata mi humpita on, "bi akbaril kaba'iri," ko ɓuri mawnude e bakkaatuji mawɗi ɗin. Bakkaatuji mawɗi ɗin kadi hiɗi ɓurdi. Ɓurɗi mawnude ɗin, ɓurɗi hulɓinaade ɗin. On accata mi yeeto on ɗi. On tumaati o wi, "Salasan," laabi tati mo maakuɗe ɗon. "Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'iri, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'iri, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'iri." On accata mi yeeto on bakkatuuji ɓurɗi mawnude ɗin? Qulna, men wi'i, "Bala, aha kay. Bala, ko non tigi, ya Rasulallah, Nelaaɗo Allah, yeeto men ɗi." Sabu na si a anndaali tana huunde, a waawataa nde rentaade no nde haani rentorde non. Yeeto men ɗin bakkatuuji ɓurɗi mawnude. Qaala, o maaki, bakkatuuji ɓurɗi mawnude ɗin jentite hino ɗi ɗo. Aranun ɗum, al ishraku billahi, ko shirkangol Allah. Oɗo bakkatu ɓuri mawnude e kala bakkatu waɗaɗo ka hoore leydi ɗo. Shirkangol Allah. Go'o. Ɗimmu ɗum wa uququl walidayni, e ƴaggangol neene e baaba. Aqqa ko taƴugol moƴƴere mum nden, needi mum ndin, teddungal mum ngal, danke mum ɗen, hakkunde mum e mawɓe mum ɓen. Ƴaggangol neene e baaba. Woni ɗiɗi. Wa kana muttaki'an, o woni hari himo soɓɓidi, hari himo soɓɓidi ni, tika tuggugol soɓɓudu junngo ngun ɗo. Al irtifaqu bil mirfaq. Hari mo soɓɓidi, fa jalasa, o yilti non, o tooli moƴƴi. Fa qala, o maaki, ala wa qawlu zuri, e ko non tigi e konngol fenaande kadi, konngol fefindangol, az-zur, az-zawru, ko moƴƴingol huunde nanndintinna e huunde. Kono ɓen al-fulusul muzawwar, e mbuuɗi waɗaaɗi foo, nanndintinnaaɗi e mbuuɗi, kaydiiji moƴƴinaaɗi nanndintinna e mbuuɗi, tawi na mbuuɗi. Ko ɗum ɗo kala huunde ko moƴƴina, wa'intinna wa haqiqa, tawi na haqiqa, ɓene ko zawwara. Ɓene al awraqul muzawwara, kaydiiji, wonɗi foo nanndintinaaɗi, woɓɓe waɗa e foo, visaji, waɗa foo passeport ji, waɗa foo kaydi jibinande, ɗum ɗo fof ko wiyetee ko awraqul muzawwara, ko itta azur, ko fenaande, ka lasri wonaa nde goonga few, kono nde moƴƴiniraa, nde waɗa manière haa nde yaltiri sorte, tawi a sikkay ko goonga, tawi no, neɗɗo no waawi ɗaynitorde. Wonde penaale goo, hiɗe pentira, hiɗe laba, hiɗe ñeña, a ƴettay tun jaɓa. Ko tuma neeɓoya na, liɓoya na, e jaka ɗum ko fenaande. Ɗum, nden ɗon wiyetee zuur. Wa shahadatu zuuri, e seedaade fenaande. Ndi qawlu, konngol ngol. Ɗo wi qawlu zuur, konngol fenaande. Maanaa mum ko neɗɗo on moƴƴina konngol mum ngol tafa ka haqqille muɗum haa tawa na goonga few. Yaltinen no ko huunde kaari waɗi. Tawa waɗa few. Maa no inna huunde kaari waɗa. Tawa le pelleti waɗi. Ko kadib, ko zuur. Shahadatu zuur, seedagol fenaande nden. No waawi konngol goɗɗo wowla fenaande hara na seede. O qisso tun e qissaaji, o wowla hara ko fenaande. Ma o ara tun inna, "He, huunde kaari hannde waɗi Madina." Tawa waɗaali. No ara hara ko seede, on tigi lande ene ko, ii, hakkunde ɓee ɗoo, ɓe pooɗondiri, ko honɗum annduɗon, ko hombo jogii goonga? Ko hombo jeyi nde tumbere? Ko hombo jeyi huunde kaari? On tigi, "Min dey ko mi seede ko kaari jeyi." O waɗanno seede hara ko fenaande. Ɗum ɗo woni shahadatu zuur. Seeditagol, ɗum ɗo noon, yimɓe watta yila, puisque yimɓe no sikka seeditagol ko bee si hewtoyaama ka justice. Juge on inni, "Ayi, ko honɗum wiɗa? Ko a woni seede, maa ka police, maa ka gendarmerie." Kala wo ka lanndaɗaa huunde, ii, ko honɗum annduɗaa e ɗum ɗo? Ɓee ɗiɗo ko hombo tooñi? Ko hombo jeyi ɗum ɗo? A wi, "Min ko mi anndi kon ko oo ɗo jeyi. Min miɗo anndi ko oo ɗo tooñi. Min miɗo anndi ko huunde kaari ɗum no ha woni seede koy. Hay si ko hakkunde mon on ɗiɗo pet." Ɗo yimɓe no fote wattude ila muraadu moƴƴi, sabu nano hulɓini. Seeditagol fenaande no ɗuuɗi. O wi, "Fama zala", o sertaali, "yukarriru", haa himo fillinoo o maaku makko ɗo. Himo wiya, "Ala wa qawlu zuuri wa shahadatu zuuri, ala wa qawlu zuuri wa shahadatu zuuri." Yani tammun ɗum e bakkatuuji ɓurɗi mawnde ɗin, ko konngol fenaandewol, fefindaangol, e seede fenaande fefindaande. Imo fillinoo ɗum tun, hatta qulna, haa men inni, "Laytahu sakata." Haaniino on ɗon o fanka. Ɗo "laytahu sakata", haaniino o ɗo fanka. Woɓɓe inni ko ɓe faandi ɗo ko on wowluɗo konngol fenaande. O kamba ko Nelaaɗo fillini ɗo, haanano hara on tigi wowlaano. Hara wowlaano fenaande nden. Woɓɓe inni ko ɓe faandi "laytahu sakata", ko Nelaaɗo o wowlu haa kamɓe tigi ɓe maapani Nelaaɗo. Ɓe inni, "E fotno hara o fanki ɗum ɗo yoni. O tampi fillitagol ɗum ɗo, ñaaɗa fii muuɗum." Ɗin ɗiɗi non fof ko holli wonde ɗo na sama kala. Si Nelaaɗo fillitike huunde laabi bus, pellet haray nden ɗon ko nde goongaare. Muttafaqun alayhi, no fotta e sellugol hadis o. Hadis ɗimmon ɗo kanko watti 337. Wa an Abdillah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu, ittama e makko, an nabi sallallahu alaihi wasallam qal, o itti e Nelaaɗo wonde Nelaaɗo maaki, "Al-kabairu, bakatuji mawɗi ɗin, ko ɗiɗo, al-ishraku billahi, ko shirkangol Allah, wa uququl walidayni, e ƴaggangol nene e baaba, wa qatlu nafsi, e wargol wonki, wal yaminul ghamus, e wondore mutinaynde." O addi ɗiɗo, o wi ko ɗiɗo woni bakkatuji mawɗi ɗin, ɗi o addi ɗi nayi. O ardindiri ɗi, shirkangol Allah ngol, o heedni ɗon ƴaggangol nene e baaba, non so watti wargol wonki. E wargol wonki kin ɗo, ko wargol wonki kin e hoore tooñe. O addi wal yaminul ghamus, e wondore mutinaynde, nde inna ko nde mutinaynde, nde mutinay e joom mayre e bakkatu. Ko wondore nde neɗɗo wondata hara ko teware pas, himo andi ko fenande, o wona honde ɗon. Imma ko fi taƴugol haqqe goɗɗo, hendagol ngel goɗɗo, ma fenatu. Rawahul Bukhari. Al yaminul ghamus, o firi ɗo ko woni yaminul ghamus, o wi allati yahlifuha kadiban amidan, ko nde neɗɗo wondata hara o fenu, hara kadi ko e tembete pas. Wona o ɓittinaɗo, wona o yejjutuɗo, wona o sikkuɗo, himo felliti, himo tewi. O pas. Summiyat ghamusan, nde wi'ama ko nde mutinayde, li annaha taghmisul halifa fil ismi, sabu nde mutinay, ghams ko mutugol, nde mutinay wonduɗo on e nder bakkatu. Darnde ɗo nani. نتوقف هنا إن شاء الله ونكمل الباب في الدرس القادم. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗa en ɗigganɓe yumma men e bemmeɗe. Arsi kayen kadi ɓiɓɓe, geɗal ɓe, ɗigganɓe en. Torki Allah yo Allah waɗ en woloɓe goonga, wotindinɓe Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe tawata ɓe wondata fenande, ɓe wolata kadi fenande, ɓe seedata ko fenande fof. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al-amin. Naam. Ko min e woɓɓe goo wonde ka, toujours ko min haldi, ko min haldi kon. Min halda e haa ɓe hewta ko min haldi kon, toujours ɓe firta. Ɗum on mi lanndi fini. Ngal lanndal ɗo, ma ɗum ɗin jikkuji ɗon, ɗin no jokki julɓe ɓen fayda haa jukkini buy, haldegol haa moƴƴa, firta. Hari julɓe ɓen annda ɗum. Nde wonno diina men kan no yamiri en, e hunno aadi. "Wa awfu bil ahdi, innal ahda kana mas'ulan." Laaɗo men maaki, "Alamatul munafiqi thalathun, idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha atumina khana." Maaki mande andirte goɗɗo ko naafiqiijo, tati no ton. Ko ɗum o andirte. So o yewti, o fenay e nder yewtere nde. So o fodi, o hunnata. Ƴetti aadi, o engagé ke, o hunnata. So hoolama, o bonnay hoolare nde. E ɗo, e maaki si ɓe aadodi e woɓɓe, haldi e firtay. Halda ya moƴƴa, kono hunnataake. Non, en tori Allah ɓe wonɓe e wadde ɗum, yo Allah accin ɓe ɗum. Allah accin ɓe. No goɗɗo goy no haldi de, tawa o wawata hunnude. Li dhurufin qahiratin, li dhuruf qahira, situation ji wono ara, tawa yiɗi ɓuri on tigi doole. Tawa ko eɓɓunɗa ko fof be firto fewndo ɗon. Kono hara ko nganto, tawa annduɗo wo ine, "Ah, moodi, ɗum ɗo feere ala." Ko tawata feere ala, kon on tigi nangitirtaake. Kono ɓurɓe ɗuurde ɓen ɓe firtay aadi tawa feere no woodi. Tawa ko fitu ɓowtama. Probléme woni culture, woni sagafa, woni culture e enen, woni culture fewndo hakkunde julɓe ɓe na enen tun no ɗuuɗi. Haldegol firta, ɗum na probléme. Ƴettugol engagement ronka waɗde, ɗum na problème. Ka sommet haa ka base. Fuu. Sinaa ɓe Allah yurma seeɗaaɓe ni. Haa yahi julɓe ɓen jaasere maɓɓe e anngal respectugol konnguɗi mum e engagement ji muɗum. Yahi haa si tawi jooni a respecti, si ko haalduɗon kon on honni ɓe ne, e on ko aadi porto. He, on alaa samakala. On so on haaldi, so on haaldi o firtata, ko aadi porto. La ilaha illallah. Emba, no yurmi. Ɓe ƴetti geɓal men ngal ɓe jogike. Kono le ko neɗɗo wuji wo, ko ɗum luuɓata koy. Neɗɗo ko wuji kon, ko ɗum o luuɓata. Ɓay kamɓe ɓe anndiraama hunnugol aadi. Fii kala ɓe jogii jikkuuji goɗɗi goo, kono ɗo, ɗum ɗon bee wiyee, ɗum ɗon bee wiyee. Ko ɗum waɗi hay yannguduɓe e maɓɓe ɓen, wonɓe ka maɓɓe ɓen heɓi culture maɓɓe on, ngon senngo ɗon. A huuwondira e maɓɓe tun annda. A huuwondira e maɓɓe tun annda. Parce que neɗɗo ko o wondi e muɗum, o wowtidi e mum woo, eray o battinay e makko. Etoɗen, acciten firtugol aadi. Accen firtugol aadi few. Si tawi woni a haaldidi e goɗɗo, soit ko ñamaande, a ñawlike mo, on haaldi, fin mois d'août, mi yoɓay. Si aroyi, a ronki feere few, ɓay no aroya. Anngal on jokke ɗon, salo iwtirde ɓaawo ma. Ara hewta mo ina en haalduno, ko ɗo, ndu lewru ɗo mi yoɓe. Ka fin du mois ɗo, fin du mois hewti, kono wallahi haa jooni, anngal ngal no jokkinmi, wallam. Accana kadi, dirtinanan kadi haa délai kaarijo. Allah wi, "Fa in kana zu usratin fa nadiratun ila maysara." Si tawi ko goɗɗo, nokku go haalduɗon on yahay, ma ko goɗɗum go haalduɗon on waɗay, ma quel que soit, ɓay tun on ƴetti aadi. Ni, "Wa awfu bil ahdi." Hunni aadi ndi. So tawi wawata hunnaade few, ar yettoɗa on tigi, "Ah, huunde kaari, mi heɓi nganto, mi heɓi empêchement, mi waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo." Kono ko hawni kon, yimɓe ɓe ƴettete aadi haa ɓe gayna, ɓe anniyo, ɓe firta e aadi ndi, kono ɓe anniyo, jooni ko ɓe waɗa technique, tawa mo ɓe haaldidi aadi on, mo ɓe firta, ɓe firtude aadi mum ndin on, tawa o fenata ɓe kadi. Jooni ko ɓe moƴƴina fenaande, ɓe présentana mo ɗum ɗon haa o innan way problème alaa, awa gasi ella alaa. Ɓe hiɓɓindira hakkunde boneeji ɗiɗi, firtugol aadi ndin e fenugol. Ɓe moƴƴina fenaande haa nde labe. Ɓe pentira ɗum, ɓe cuɗa ɗum, ɓe waɗa couleur haa moƴƴa. Ɓe jonna oya. Ɓe ne, "Ah, awa gasi, e problème alaa, ella alaa, jooni hara en woni gooto e muɗum." Ala yadhunnu ulaika annahum mabu'uthun li yawmin adhim, yawma yaqumu nnasu li rabbil alamin. Ɓe waɗooɓe ɗum, ɓe sikka ɓe maayata, ɓe immitoyo yeeso Allah. Laayi no hawni haa feƴƴiti. En fop no hooli, no hoɗɗi, julɓe ɓen fof no hooli, hoɗɗi wonde goɗɗo maayay, o immitoyto, o hasbete. No gomɗi wonde aljanna e yiite no woodi. Ɗum ɗo no wowle, no wona e wowleede. No fiɓa kadi ka ɓerɗe, inchallah. Kono so yi golle yimɓe goo, a tawa e golle ɗen no holli wonde ɗum ɗo o gomɗinaa ɗum ɗo, o hoolaaki ɗum few. A tawa e golle ɗen ko golle mo, yani communiste ɓe wi ɓe mo maayi lanni tun. Golle ɗen ko ɗum hollata. Na miijotooɗo wonde lannditoyte ko ko woni e waɗde ɗo. Hakken ko tawata golle ɗen no boni, e konnguɗi ɗin tawa no boni, e jikkuuji ɗin ko tawa no boni. En torike Allah, Allah okkoro en jikkuuji moƴƴi, waɗa en moƴƴuɓe kadi, waɗa en hunnooɓe aadi.